e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw men mo Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum. Alhamdulillah rabbil alamin eɗen jogui weltare mawde oydete ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma men talata en hawre nogas jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass. Eɗen gondi ɗo e jinnaɗo meɗen biyeteɗo Nene Haidara Bocar Moussa mo ganduɗa ko ɗo e dental ngal woni kono kadi yi aduna ko toon to Kolda mo ganduɗa hande ko duuɓi ceernoɗi ɗin o jogui ceerno Thiallo Diaw Tidiani Ba ɗin duuɓi o jogui kadi o mo kaldeten ɗo mo jewton ɗo kanko ceerno men ceerno Tidiani ɓe muynidi wadde ɗum holliri ko neɗɗo mo ganduɗa ɓoyɗo e dental ngal ganduɗo e dental ngal pamɗo e dental ngal ko ganduɗa kala ko haali hen koko tawa koko yi wona wiiya wadde eɗen joogo weltare mawde arde ɗo e galle makko kanko jinnaɗo men o omo selli omo e jaam omo nana omo yiiya alhamdulillah men yo Allah joni gurdam ɗam wondude jaam e cellal e kisal. Ceerno Amadou Yaya calmina bandiraɓe. Eyyi ko noon ceerno Ahmad Samba Lo wala kulli haali min beltima no fewi no mbiɗa ni en mbaɗino kewnen wadde kala e saaha soko yaade yettade e ɓen mawɓe ɓe ganduɗa ko wurdunoɓe sarsulaji din kono kadi gurdi e oɗo ceerno meɗen ha e yommu hande o wala kulli en beltima no fewi en gandi kala e saaha wowno yiyede malla wowno nanede ko eɗen jaaha e ɓen worɓe ewa taw kadi ko wurdunoɓe sarsulaji din kono hande o Allah rokki en fartague ko goto e jinnaɓe meɗen debbo no mbiɗa ni ewa taw kadi ko muyniɗɗo e ceerno men Thiallo Alhaji Amadou Tidiani Ba. Ɗum noon hande eɗen mbiya bandiraɓe yooɓe jappu noppi mabɓe ɓe ketto inchallahu taala maɓe dañ hen ko en naftaɓe gurdam mabɓe ko en naftaɓe kadi janggo lahara inchallahu taala. Inchallah noon Nene Hadiaratou bisimilla ma bandiraɓe julɓe e nde o saaha eɓe jebma eɓe jiima eɓe nana kalta ko ɓe jiiɗi naftorade e dental ngal andude holko ceerno mo Seydou no wondino e dental ngal golle muɗum no gondinoɗa e makko ha ceerno ɗanɗo kala ko ganduɗa ko nafata dental ngal ko nafata julɓe bisimilla Nene Hadiaratou. Alhamdulillah rabbil alamin Allah gandumi e makko ko omo wonde e Allah omo wonde e nelaɗo Allah omo wonde e Cheikh Tidiane omo yiiɗi almu e makko ceerno Oumar Diallo en ceerno Mamoudou Diop en ceerno Amadou Tidiane Fass en ya Allah en laaɗo Allah en Cheikh Tidiane ceerno Mamoudou e ceerno Oumar Diallo e ceerno Amadou Tidiane Fass e ceerno Tidiane oɗo no mbiyatamo ni ceerno Bocar Ly en ceerno Moussa Niang en ko ɗon gonanno joni noon yettore wodani Allah ceerno ko jiɗɗo julɓe ko jiɗɗanɗo julɓe ko jiɗɗo kadi moƴƴere julɓe kamɓene kadi ɓe ngala haaju so wona rewde Allah e jangde tan e wirdude ko ɗum woni haaju maɓɓe so tawi ɓe jooɗima eɓe jangga eɓe jooɗi eɓe jewta ɓe mbiyata goɗɗo ɓe ñohata hay goto ɓe ngala ñoore ɓe ngala ɓaaliyagu reedu ɓe ngala añantumagu goɗɗo kala nde ɓe jooɗi ko eɓe jewta haala Allah haala ceerno e haala ceerno Alhaji Amadou Baro ko ɗum ɓe kalata so ɓe kaali ɓe gayni ɓe mbaɗa Fatiha salatul Fatiha sahaji ceerno nodda ɓe Alhaji Massaydou wiya yoɓe gar toon so ɓe gari taw ko jamma wiya ɓe janggane kam burdi ɓe jangga burdi ha ɓe jofna ceerno ha welto itta kalis e poos mum wiya jeehe coodoye warga e sukar coodon kosam mbaɗon tufam belto ɗon min mi weltima a faami kamɓe gonɓe ɗo ɓe fedde maɓɓe nde ceerno Mountaga Sall e ceerno Nourou e ya Allah ya ceerno Moussa Niang e ceerno Amadou Tidiane Fass e so ɓe gari ɗo ɗo woni balɗe ɗiɗi ñan tati nde ɓe coodan dammuwol ɓe cooda dammuwol ɓe kirtagol ɓe bamum joom galle o bamum Siddiqui Ali Baylo ina juuɗa tew Darou Salam ko toon ɗo woni o yaha o juuɗoya tew o tetteke ɗi e hoore nde e kolce ɗe e kowse o min mi waɗa suppu mi waɗa e barma mi defa ha ɓenda mi waɗa hen basal mi waɗa pobar ɓe ɓatina ɓe ñaama ha ɓe gayna so ɓe mbara noon ɓe cotta ko dabbuyel tokosel ɓe totta min neha ha mawna so mawni tan jamma ɓe gara ɓe cooda ɓe ƴetta ɓe mbaɗa ngel ɓe ñaama janggo kadi taɓe coodi gongal ɓe gadda kadi ɓe mbaɗa ɗum kamɓe ɓe ngala añantumago longere wotere kamɓe enen ɗo fof en pottande ende waɗa barke ende duwana sa ñaami hen longere sikkata ka ñamɗo barmi ha heewi min somi defi mi defti so wona ɓe noddodir ceerno Sada Lam en ceerno Sada Ndulumaji en ceerno Sada Marda en ceerno Sada Diallo ɓe fof ko ma gara so ɓe gari ha ɓe ndendi ha ɓe gayni ɓe mbiya kam min gari de mi rotta barmi o on saa mi addana ɓe ñiiri maɓɓe ɓe ñaama ha ɓe gayna kamɓe mbiyata kaari arani ñaamen goppen bo
ɓe mbiyata kaari fiyaade o heɓata e teewo he walla o ñaamata ɗo kamɓe ɓe nganndi tan kamɓe toroɓe rimɗuɓe ɓe kamɓe coodanta wayluɓe e subalɓe ɓe Alassane Baylo e bamum joom galle ama ko ɓen ngoni macco maɓɓe e oɗo chef gorgol kam aɗa anndi chef Penda Diallo bammakko ko Ousmane Diallo wiyete kamɓe fof ndendi groupe o e oɗo Allah addi oɗo Mamoudou Sow bamum ay hay hanki Allah wiyete wallahi hanki nde ngarɗa ɗo nde tan mbiɗa addana hoore kono aɗa anndi ɓe dambini gila koɓe sukaaɓe Mamoudou Sow e Siradiam ko giƴiraaɓe ina ndenndi ɓe mbawa wadde toon hunde ɓe gaddani galle he ina wawno ka soto o maayi ɓe goppa kono Allah ina seedi e hormanelaɗo ɓe gaddani kam hanki hoore nde ɓe mbaddi hen temeɗɗi ɓe mbi koko defire ƴettore wodani Allah min ganduɓe e ceerno ko yidde Allah yidde nelaɗo Allah yidde julɓe mbiɗa jogino kawam aɗa andi kam Alassane Dumbe an aɗa andi Alassane Dumbe bam makko jibinɗo bam makko o maayi ayi ɗo kajjel wolle en ɗo wona aɗa andi ɗo wanno lekki ɗo wanno ɗon neti mawki rotere nde ɗo wanno ngi wiiri noon kanko neti kiki mawni ɓe jeehi noon o hawri e joomi ko ceerno en juusimo haa to gabri makko to haa berɗe joni ceerno rutiti dari wiɓe daroɗe Alhaji Ousmane netel aɗa andi ɗum wona o wiɓe daroɗe ɓe dari ceerno hooti haa to nder berɗe to o yetti o soppiniɗo hoore kawɗo ubbaɗo joni o arti noon o wiɓe on namdota kam ko jahannomi Ousmane netel andi ko kewɗo jalni o wi ceerno mbiyan men pamma min lamdoma ko jahdoɗa min cuuyta an haalta men nana o wi yettore wodani Allah Alassane Baylo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nuddi addanimo koɗu makko o wi o ñamata so wona mi ñaama joni mi rutti mi ñaami mi yamirimo yo ñaam kamɓe kippi ceerno ko ayluɓe keɓata ɗum ayluɓe keɓata ko ɓernde o wi golle ko ɗum woni neɗɗo ko nanɗa fof ko haala o wi hunuko ko wiyata ko miɗa yiɗi kaari ko o wi ɗum wona gonga koto ɓernde to wonata oy ko ɓernde gollata golle moƴƴinta ɓernde moƴƴinta ko ɓernde bonnata Allah noon ene laaɗo Allah e Cheikhana Ahmad Tidiane woniri noon ma won duuɓi nogas pawɗi walla tati almudo maayi to galle almudo ceerno jannganoɗo Qur'ana bamum siraji ceerno Yaya Bakam aɗa andi ɗum mbiya yoɓe gaso e kende Moussa Niang mbiya yoɓe gaso e gabri makko ndi ɓe jeehi asoyde tan bamum siraji waɗani pikko ni tan hawri e gaska ka kaw ɗum hankkadi merkeltima andata soko neɗɗo won ɗon o waɗi ni o dimbi nden o dimbi o yaltini pikko o tan o yi hunde ne radwi o waɗi feere o asti o waɗi jaɗɗo ɗo yalel ngel o asti o ummini hoore nde o itti kala o kanko joom galle bamum siraji o yaltini o wi ɓe ngare ndaare ɓe ngari ɓe mbi ceerno Moussa Niang o wi ɗum ƴeew aɗa andi o wi ala mi anda o ceerno Yaya aɗa andi o wi ala mi anda o ceerno Mamoudou ƴewna o ndaari o wi no won o nandanimi de o wi halmo nandanma o wi nandanimi koye Alassane Baylo o wi kanko Allah noon en laaɗo Allah e batti ha feewi ɓe kalda ɓe getti kala o e mbaari ha ɓe gayni ɓe batti no wonno ni ɓe kootiro oɗa addoyama moftama ha woni balɗe ceerno no yewta yewtere ardani tan o wi malaɗo ko gila e gurdam andete o wi en hunuko suusa haalde oy kono neɗɗo e ganda eɗen gandi malaɗo eɗen gandi kadi tawyoɗo ko fewani o wi ɗum noon koye golle wona balle o balle e golle wona gotum neɗɗo ko ɓernde muɗum on sa o heɓite o wi ha ñalawma darga ha ummite o wi hay hunde ala ko meta almud sekti jan so hooti e joomum o wi ñuñu fiɗatamo o wi yaare mbatatamo o wi mettelle mimatamo cam koye comci makko ɗi fof kono ummi no lelonda no koni o immoto ñalawma ha ñalawma darga alhamdulillahi rabbil alamina Allah ceerno Alhaji Massaydou min tampide min keyɗi min ngala comci min ngala ñamde somin defi ɗo hannde ko janngo men defoyta kono Allah ina waɗi heen newuye so ari o tawi eɓen ñaama o puntan men o ƴetta o jaama heen seeɗa waɗa e hunuko ko ñamata ko e komin ñamata ko wona gootum kono noon ko ɗum woni barke o waɗa e hunuko makko o wiya ɓen ñaame so ñaami inchallah so oɗon guuri on celli ma on ñaam ko weli taw oɗon guuri oɗon celli mi tawetake noon kono ma on ñaam ko weli min guurdi noon heen goto tawi meɗen ñaama dema suudu gorgol ruɓe sile ɗo bamum yummum sew gorgol tawi men ñaama tan tawi noon gorgol itti e bottare amen hoɓɓe ngari alay saago hoɓɓe ngari tawi bottare ina jiima wona a nokkadi o nokki ustidi heddi seeɗa ceerno ari wi jam ko ɗum woni bottare mon ndi min mbi eyyi o wi rugi o winama o wi ande almuɓemaɓe hannde karata koɓe keeɓe ɗo ko heewani o wi ceerno ko barke woodi ko samɗi ala o wi aha ko gonga o wi ko hoɓɓe ngari guittami ɓe o ari noon kanko ceerno waɗi o waɗe hunuko makko wona waɗe hunuko makko min jooɗi emin ñaama o wino endi famɗi min ñaami min keddidi Allahu akbar min ñaami min keddidi waɗi barke
wona barke ari hen o yii ko woni hen ko omo andi ko woni hen ko omo andi min keewi kono min mbawata ɗo harde Allah waɗino min mbaɗanama Allah newnani men min ñaami ha min keddi o sa o wiru sile wonam o almamaɓe de ka ɓe mbiɓe kaari o wi ceerno a tawtiɓe Allah tawtiɓe wona Allah tawtiɓe ɓe kaari minen min gandi ko Allah ene laaɗo Allah e Cheikh Tidiane oɗo Amadou Mamadou maayi ɗo nden hitande Amadou Mamadou wona ɗo andi weloji ngala o finat ɗo yaaha to tuwat ceerno Mamadou e ceerno Mamadou Sall bamum ceerno Oumar Sall taw ɓe cokki maaro ko e mbaɗi e 50 ha heewi o rondo e hoore makko he kanko Amadou Mamadou wona welo de o adda ka maaro ko maaro hecco ene teddi so yetti men gulna barme ha wula min caha ko hako yoora min guna e wowru min guna ko hako laaɓa min mbaɗa bottare janggo kadi so fini so defti ga kadi o fecci kadi o rondo o fokkita kadi o nawa 50 o taw ko ɓolo o tawa e oto 50 lowama ko ni o wonirta ha maaro yoora meeɗa wasde addoyde e hoore makko heta wona welo on dañani alhamdulillah rabbil alamin Allah minen min ganda hasidagal min ganda añantumago o meeɗi joɗade minen fof sukaɓe rewɓe min gari o wi wata gagne julɗo wata gagnane julɗo wata ŋiñe julɗo mbo ala wata ŋiñe ɗum mbo ala wata goppe ɗum kala ɓuroɗo e moɗon yo rokku mbo ala o min ko ɗum jaminno so on mbaɗi ɗum ma Allah suur on ha ma yon tawa on jiyata tampere aduna Allah noon ene laaɗa Allah waɗani min sutura ene laaɗa Allah e Cheikh Tidiane min guelɗo mi heewani duuɓi ɗi kewani hakkille o kadi ala kono alhamdulillah ala jiiɗo kam inde ala jiiɗo kam jangge ala jiiɗo kam gattuɗo pour mi ɗamino mi yaha mi salmina ɗum woto kemɓe meeɗa wadde Allah tan ene laaɗa ɗum suuri miɗo suurelam ɗo wona yi gerte ɗe kam nani a yii omo tawɗa ɗo mi ñagoyaki o de mi wiyani hokoram wi tan ɓayde mi remani mi remanaka addanimi gerte addeetani lagel murondi addanimi ha ɗo ko ni gurdumi mbiɗa andi noon nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane ceerno kam ko jiɗɗo Allah ko jiɗɗo nelaɗo Allah ko jiɗɗo julɓe o tindini men ne kadi gurda amen no min gurdirta jaɓɗo rewi hen ma Allah hisnu ɗum mbo yewani hen kañum andi kono o haali o ñawdoyta e amen ñalawma darga mbiɗa ñaagui Allah noon e nelaɗo Allah kala julɗo Tidiane yakka yo Allah nannu ɗum yo Allah suur ɗum suurda ɗum no wirini yo Allah jaɓiran en noon ko ɗum ñaaguimi Allah ene laaɗo Cheikh Tidiane joni mama haala ka waɗi fayida min beltima hen no feewi vraiment joni en nana wonde ceermen Tidiane Khalifa en hande o on muynidi ɗum nagal holno wayi ɗum ko ndenam ina wuppoya Mayram Seydi joom suudu ceerno ɓe cotti hirade ha ɓe gayni ɓe looti o joɗɗini gawri ndi o ƴetti comci ɗi o wimbo yaha mayel mo wuppoya Kolda nenam mi wimbo neno o winama o ala heddo ɗo ceerno en dawi cukalel ala nulde muynoya sa wawa woppude ɗo bottare ndi nde ceerno artata guesa tawa joomum tawa bottare ndi deftaka on sa o wi nenam wimbo wonɗo gonda e bottare ndi e hirande Mame Assa Touré kañum yonta bottare on no defa bottare kanko ko kanko jeeyi hirande o wimbo wonɗo gonda e gawri he an guna gawri ndi mi wuppa comci ceerno ɗi o yeehi noon o wuppoyi woni ko wonno gila yimɓe ne jari kafe ha takkusan juulama tiggu mo ñamani yarani mbewa ala gertogal ala kosam ala ko yarne o bojji ɗi heewi tan kanko ne Mayram o ƴetti o muynimi joni noon ceerno artoyi o dogi o ari o wi ceerno o winam o wi waɗi hande noon ko boni de o wi ko mbaɗɗa o wi mbammi mi moyni hayro Bocar o gila on dawani hay Bocar jarita Alpha dawi ɗo gila on dawani nana mayel no wuppa comci maɗi joni noon moynani ko tiggu mi yurmima ɗum yurminima ñamani yarani wona bibo ɗon wona kosam wona hay hunde o wi a waɗi ko moƴƴi yo har ko arjile makko ko muudo makko wona o wi noon Allah ene laaɗum Cheikh Tidiane yawi kadi ha ɓawo janggo muɗum Mame Assa Touré yummum Cheikh Tidiane jaati hoore muɗum kañum ne yeehi wi no wuppoya nenam wimbo ala keddoɗe ɗo min mi yaha mi wuppoya o acci ɗon o wi awa ɗum ne wata naw hajirode woppumbo ɗo o wappimi dow less makko ɗo nenam fokkiti yeehi wuppoy noon kañum ne gila subbune subaka ha takkusan juula ha caggal takkusan o wi ɗum ɗo yurminima de Mayram Seydi o winami o wi waɗanni ko boni de o wi ko woni o wi waɗanni no mbannoɗa ni muynannide ay ɗo mi tampi ɗum ɗo ɗi bojji joni ɗum yurminima ko tiggu o wi min de ala ko ceerno wi o wi minne ko noon mbaɗami o ƴetti o muyninimi ha karmi o looti ha laaɓe o wambiɗani tan ceerno en gattoy joni noon kanko Mame Assa Touré o wowɗo ceerno en gari o jaɓɓotoɓe o adda poti ndiyam o totta ceerno o arani mbiɗa jogui kawam ko on woni kaadi makko no wiye Fodé Cabiɗe o wi Fodé o nam o wi an de nene ma arani Assa Touré de arani ɗo o wi eyo
o yehi o yetti o wi nene o nam o wi aɗa selli o miɗa selli kay o wi ko woni o wi ala wonko mbammi komi kulɗo yaade joni noon o wi ala ceerno namdimama ar o yaade on ha o yetti tan o salmini ceerno yimo jooɗo o jooɗi o wi Aissata ko mbaɗɗa o mbiɗa o wi mi moyni Hajara Bocar Moussa o wi wona Cheikh Tidiane no muyna o wi eyi o wona Cheikh Tidiane no muyna o wi yo muynu ha o haara ko Allah yeɗimo nde Allah windata ɗum nde mi tawaka o tawaka ko Allah yeɗimo moƴƴere bam makko a faami muynugol ngol ko ni ardi ko guppol ceerno comci muɗum to maayel min teg cukalel ala dawgalel ala joni a wawa ittude jaaha ha toon no woɗɗodiri gatta ndefa a wawa immade o kadi jaaha ha toon muynoya arta cukalel ala goɗɗo ala kamɓe tan nayo seede mabɓe fof ko Allah o wi wawata wonde o joni no mi muynimo de o wi gasi on wiyete amnata on miiti fama ceerno jibini Tidiane Kaw aɗa heeɗi ten Tidiane rewi koye biyeteɗo Kadiel Kubra on maayi o ceerno Tidiane rewi koye biyeteɗo Kadiel Kubra on maayi bisimilla Allah ene laaɗa Allah e cheikhna Allah ko moƴƴo nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane ko ni muynugol ngol ardi babam noon ko kadim ceerno koolaɗo o itti koyɗe makko gila hoore fonde ha Kolda koyɗe ceerno joom suuɗum biyeteɗo Mayram Seydi o ina waɗɗi babam no jogui guinol ngol ina waɗi hen defte ɗe e alluje ɗe ina fawe dow e dow hoore muɗum he ceerno nden Mayram no waɗɗi e babba he so yettima e wuuro o yuppa omo jogui sasa ndiyam mawɗo sasa o ƴetta o yarna babba mba ɓe lowto hen ɓe calligo hen so ɓe gaari e wuuro o yuppa ɗam ɗon o watta ndiyam kesam so jamma ari to ɓe keeɓi fof ɓe lelo lewru e balɗe sappo gila hoore fonde ha ɓe yetti Kolda ko noon ɓe gardi ɗum woni Bocar Moussa on noon woni babam on jogui aɗa heeɗi hunde nde ko machallah bertima noon Hajara wufodde gurdam muɗum ɗam nde wurde e babam duuɓi jeetati ɗum woni Amadou Moussa babam Bocar Moussa duuɓi 14 omo wonde Alhaji Ali aɗa heeɗi joni somo hirsa dammugol o wi babam yo ar kañum andi ɗaɗol no woodi sa hirsi a ñaddi tan ƴiƴam ɗam serdata dow joni noon babam no wawi noƴƴude ngol ha tiiɗa o ƴetta labike kanko Alhaji Ali o hirsa dammugol ngol ha tiiɗa on sa tawa sirƴani o sogo kadi ne omo femba so tawi omo jogui laɓi makko so on wuuyi addat wiya yo fembu ɗum kanko Alhaji Ali adda tegeneje muɗum ɗi wiya yo ittan ɗum tegeneje ɗi o hofta ɗum woni Bocar Moussa ko koolaɗo e maɓɓe woni hakkude maɓɓe tan kanji Alhaji Ali e ceerno Alhaji Massaydou yedi Allahu taala ko ɗon ɗo woni ko noon woni gurdam makko hayde on hotta jomum nde ene nulimo Diaguet wuuro no wiye Diaguet joni ceerno makko nan toon kanko Alhaji Ali o wi on babam yo nawan on kalisi muɗum o itti kalisi o totti babam addi misor waɗi misor o ni seeti ƴetti wanni nanne toon kalisi o dadi joni noon Allah e moƴƴere mo yeehoy toon tan yen yetti toon nde tan o wi o nawan ceerno mo yetti toon tan kanko o hawti gawi jomi kanko Alhaji Ali o rutti o nani ɗum tan kanko babam o tawan toon ceernajo mbo yanoyo naw o artiri kalis o yetti o ɓe goni o haali kurtu o ha o mofta ha gasi on sa o wi ceerno Alhaji Massaydou ande ceerno no lino kam yomi nawan oɗo yomi nawan mo kalis kono noon kalis o mi artiri mi tawan toon ceerno makko o wi e jam to kalis o woni Bocar Moussa o wi to kalis o woni babam haɓɓiti kalis o haɓɓiti firti ha laaɓi wimo nani o daari ha o gayni o Bocar Moussa gila nden aɗa jogui o kalis o wi wona ko ceerno tottuno kam mi nawan ceerno mi tawan toon ceerno makko mi artiri Allah waɗi ɓiɗɗo o aroyi duwaw nden aroyi duwaw ceerno a wimbo Bocar o addoy ko kokkon mami yamofto ko o addoy kalis o totti baba o kaw ɓiɗɗo makko o ƴetti kalis o nawti ceerno wimbo Bocar Moussa o wimi bo yi hoolade ma o kono hande ɓuuri o wi inchallahu ha woni laabi tati o mi defimama gurdamma mi defimama gurdamma e mayde ma fof min Mama Saydou ko mbaɗantami e aduna ko meeɗa yiide gila naɗɗa e junggom aɗa ceerno hamme baba hay keɓi ɗo am ɗo meeɗa yiide ko mbaɗɗa ko wopi Allah meeɗa yiide ko mbaɗɗa ko wopi Allah kala ko mbaɗɗa koye sariya mbaɗɗa doole ma annema a teeni a uni a defi babam no wawi yerwade no wawi unande ceerno no wawi defande ceerno hunde fof babam waɗani ɗum min ko ɗum tawmi ha ñalawma hande mi wiyani yimɓeɓe fof mina andi ɗum kono min jogui gosi mabɓe o gosi mabɓe kayitari o min joguimo somi fini mi sotta gawri mi soodat gawri ndi mi itta kalisam mi sooda gawri waɗa e bidon ngaji so yeehi ha yonti mi fini joni mi nawi to machine mi sottoy somi arti mi sottitto ha laaɓa mi sooda e barmi ha barmi o heewa mi itta siwoji o nen Mayram heeɓa Mayram Yaya heeɓi
yuma asbaro heɓa rabata Mamadou heɓa yo janngo amnadde mama hawli ceerno sukaaɓe rewɓe ɓe tadra e maɓɓe ɓe mi wondaka o ko tadra wondaka o ko ɓiɗɗo iwi koye Alhaji Massaydou iwi koye Alhaji Massaydou ko warñede makko ko kemi fof mi rokka ɗum doole am ɗa joni noon mi natti wawde ɓinguelam ngel no yaay ɗo guese koma artande mi fuɗɗito gosi o mi fuɗɗima mi soodi gawri ndi kono mi fuɗɗaki taw unde gawri ndi nata mi fuɗɗima sodde gawri tan mi sooda mi ara mi waɗa eɓe beela ɗum eɓe belti ɗum min komi almuɗo mi ala kalis mi rokka ɓe nden nden gonmi doole nde mi yahanno mi liggano mi ulanaɓe walla mi ƴoganaɓe walla mi wopponaɓe joni mi hattanani mangu ari ñaw ari hankadi ñaw ari ko noon eɓe gandi e paami ɗum taman jeerto e jeerto joni aɗa andi o wawa wadde hunde joni miɗon ɗo e muuyo Allah e hakkille Allah mbiɗa ñaagui Allah noon almudo Cheikh Tidiane ko yo Allah rokku ɗum battane amin ya rabbal alamin yo Allah waɗen almudo Cheikh amin ya rabbal yo Allah jaɓan en Allahumma ceerno emen ɓoy en juusde yo ɓoy rewde e pelle ceerno yo ɓoy rewde e pelle ceerno amin ya ko rabbal ɗum tan ñaaguimi Allah yo ɓoy rewde e pelle ceerno ya barka salatu alhamdulillah rabbil barka alamin seeɗa min beltima no feewi nen min beltima ceerno Amadou Yaya a nani yewtere nde gueɗel fuɗɗi ha oɗo saaha wasata annene ko jiɗɗa namdade nen haajirat machallah Amadou Samba Lo en beltima no feewi ɗum ɗo ko ɗum kanŋe e nder kanŋeji wallahi eɓe keewi noon hono maɓɓe e nder Madina Gounass nde wonno hunde ko jiiɗa ko ɗum ɗo rokki en enen mbaɗen no mbaɗen ni ko ɓeɗo gollani en ko ɓe jinnaɓe ndewda to ndewda ɗo guila nde metti taw welani guila no haali ɗo ni ñamde nde ɓe ñamata nde maaro jomum yaha hesa maaro taw ene hecciɗi rondo ara yetto wultita maaro ko hako yoora nde wawa sokkude ko nde wawa ñamde Amadou Samba Lo enen hannde so tawi en mbinomo yo en mbaɗ ɗum ko tampere wadde hannde en kawri e nema en kawri e belamma en kawri e kuura en kawri e banggueji fof e bakkiɗi wadde ko ɗum ɗo saabi ɗum eɗen jettanoma Allah no feewi no wiini wadde ɗo haali duuɓi makko ɗo ɗi eɗen gandi ko ɗo mo woni duuɓi ceerno so kamɓe muyniti ɗum ɗonne kadi en paami Amadou Samba Lo ɗum ɗo foof eɗen jetta hen Allah kono kadi emin jettuma hen an gonɗo sababu ubbiti ɗum ɗo ha yimɓe mbawi yitude ɗum mbawi kadi arde ƴettude ɗum ene mbawa e hokkude ɗumen rendogo ngo mbawa ɗumen hettade wala kullel beltima feewi Amadou Samba Lo tawino ko sagoji meɗen en gaccat tan o yaaha par ce que ko mofti ko so tawi a faami e nder haale taw ko mofti ko ne heewi heƴata e yewtere wotere hono noon sa ƴeewi guila o regginiri o yimmo ɗo fayiɗa te kala ɗo ari hen tan a yiɗata o ɗacca jiɗata tan ko yo continue eyo namdal men tan ko namdal gotal ceerno men khalifa men Ceerno Diamate Tidiane Ba o mo Allah waɗi gonɗon giƴiraɓe muñiɗa e muɗum kayrisirayagal muɗum e moƴƴere muɗum e holko pamɗa e makko kanko wona omo yiɗimi omo yiɗi Allah omo yiɗi nelaɗo Allah omo yiɗi Cheikh Tidiane mo teddinimi omo rokkimi hurum minen jiɗɗi kono omo rokkimi hurum hikka korka ben ɓennuɗo namɗa Moussa Ali taw mi tawaka o addi ko saku maaro saku sukara a faami o waddi biɗogon ɗiɗon diwlin o waɗi tamaroje baɗeteɗe paquet aji ɗe tamaroje ɗe o waɗi paquet aji 5 o waddi hen okke Moussa Ali ñande julde nde yimɓe ne mbiyata toon muddoji ma ɗe mbiyata muddoji o itti ujunnaje 3 o totti Moussa Ali o yo addanam Moussa Ali o totti ɗum ari ha ɗo o wi kam ngo ha jaɓi ɗum ɗum ñam o wi ceerno mi tottuma ko juulira mbimi eyo ya so korka jasa taske ari kanko jogui layya am kanko Ceerno Tidiane kanko jogui layya am mi yahata suudu makko o yiranmi guete am ɗe e guete makko ɗe o wasa jonnude junngo makko e poos ujunnaje ɗiɗo wasa ɗum makko ɗe meeɗa wadde sahaji mi suuɗotomo mi wiya mi sorno tawa omo watti hen hakkille o namdo sukaɓe o wiya ceerno hamme an kam Haji Aboubacar arani ɗo ñande mi fawngu jami ɗo Gouba mbiɗa yano mi ñamnato wonno mbiɗa fawgi o noddi kam gallaɓe tatto ɗomin jottoɗo dindere ɗo o wi mo wirtomo yata Haji Aboubacar ala ɗo o mbi Haji Aboubacar ala ɗo o watti kadi o arti gongol kadi o ari o wi Haji Aboubacar ala ɗo gonnoɗo ɗon wi Haji Aboubacar de kam foti arde o ceerno ɗa to ko namdoto ɗum jani so namdima ne o ƴetta hunde o waɗa e jungo am o yanda mbiɗa yetti Allah mbiɗa yetti Cheikh Tidiane mbiɗa yettimo omo teddinimi omo mawninima omo hokkimi gueɗal e julɓe jinoɗo ɗum fof gati ceerno oɗo Amadou Tidiane o mbimami Tidiane Diop ko kanko haalani o naati ɗo ko yimɓe ha heeɓi ndon mi jami daroyno hurgo cuuɗimi ɓe o wi ɓe onon oɗon ganda e Aboubacar ɓe mbi ɓeɗon mbi min gandi ɓe mbi ganda o wi min de mbiɗa andi kanko wi babam ɗum fedde Allah hawno o wi an aɗa andi ndeka ko gonga Allah ene laaɗa Allah Cheikh Tidiane ɓe ngari ɗo ɓe mbi ɓe namdo kam hankkadi noon no namdoɗen ɗo ni tan colimi jam cuuɗoymi caggal suuto kanko no wonno ko bandi ko ɓiɗɗo kala bante o jooɗi ɗo
o saliyade ha jaltude o wi nenal ɗum nam o wi hande noon mi yiyata so wona dokka kam duwaw miɗo jogui haaju on kon nder redam to ñowta so wona an duwimba miɗa andi wodanno mbammi fati salatul fati o itti ujunere temedde ɗiɗi o wi kam da coodi a suuka bokkito o yeehi o haalnoyno dental ngal Allah wiyete wallahi ñalawma Allah o ñande hen mi andano ɗum mbamini cikkannomi mata ko mayo ni mbimi mi gayni balɗe am ɓe gati ala ko jam tan mbimi balɗe ɓe gati jam tan eyyi tawde ko yaade ko jam tan yettore waɗani Allah miɗa yetti Allah miɗa yetti ceerno ha ceerno ibn hande subaka o ari o waɗi fate salatul fate yimɓe cakima min jeehi min natoyi nder galle o tawi kam e jooɗi e dindeyel ɗo ko itti ko ujunere o wi kam da mi arti e arani mbimi wallahi ceerno mi ari ngami koye mbiya suwa uddidde o wi biyeteɓe noon ɓe e banggue mum onon on so o gari onon mbambi men onon gandi ne jibinami andi wona majjere mata ñande inde makko ceerno ibnu Allah ina laaɗo Allah cheikhna Ahmad Tidiane addi letere o ko Amadou Mamadou Kala mami ɗo ina iwi Dakaru addi letere o totti ceerno o wi biteɗo ibnu sarifajo biteɗo ibnu sarifajo mbino yinma yiide ina ara salmindema joni noon o yomi tottuma o letere ceerno janggi ha gasi tan jani Allah o ɗum ɗo ala he ɗum ɗo ala ɗum ɗo ala ko sellani joni noon on saaha o wi alhamdulillah rabbil alamina mi dañi ko jinnomi kanko Alhaji Massaydou ɓe mbi ceerno ko woni o wi ɓiyam o mi wimo Ibnu Oumar Sarifu mi innirimo on noon wonoy toon fodde ko Allah yamiri Allah gayni hankadi yamirama yo ariya ceerno o yetti o salmi o yetti Tidiane Ɓoggel wonno gonɗo ɗo e bitike o Tidiane Ɓoggel kala pisa bagi gonɗo bitin maɗa waɗɗo bertaɗo ha yetto caliki pisaji baggi ɗi fof rendinaɗi berta ha yaaji ha yettoyi ha ona yawo baale jam muude gawri ko fota jarde oɗo saaha jiya tan mbiɗa ara on sa en laaɗo mi Cheikh Tidiane e barke ceerno o wi berto o werti ha gayni o warana jawɗi waɗa ha gasi on sa o wi mi innirima ɗo ɓiɗɗo o wi nen Dieynaba addoye ɓiɗɗo o wimo Abdoul ceerno on addoye ɓiɗɗo o waɗini o daari ha gasi o wi Alhaji Massaydou sallah ko a moƴƴo o wi kono noon so en tintodirna a innirta kam ceerno wi tanum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mi daña ɓiɗɗo miɗo wuurima yankoye am yalta mi ronka innirde ma o wi eyi war sese somi haali tan a jaɓat o wi eyi yo yaha o wi ceerno o winam o wi ɓiɓɓe babam en fof jibini o wi ɗeɗɗe yimmam en fof jibini o wi min goto Ibnu woni dañani ɓiɓɓe wiyaka Abdoulaye o wi neɗɗo noon no jogui e jikkuji jeeɗiɗi e muɗum so tawi tokarama heeɓi hen jikku o wi on so tawi moƴƴani andu a heeɓi haaju o wi mbiɗa yanna so tawi tokaram heeɓi jikku am o wi o wiyatake Abdoulaye a nani o wi a wiyatake Abdoulaye no wayi o heɓani rewɓe tato o resi hay goto wiya jibinani ko wino ko waɗani ha ɗum emen jooɗi nde ceerno haalta ɗum de wona wiya ko emen jooɗi nde o haalta ɗum de oɗon saha noon so yeehi ha Ibnu woyi nen makko yama jaɓɓortoɗe kamillonji pittanteɗo beddaji baranteɗo ɓuuji baali bertanteɗo solleji Ibnu Oumar wela ko ɗum woɗɗa ka wi tanum nelaɗo tanum neldaɗo gonga noon o waccirta Ibnu heccankene mbimamo tan mbimi hayo tanum nelaɗo Allah o wi ha ɗon tan ko heddi ko ɗacca eyyi o wima ha ɗon o tuujunere o majjir paɗa omo andiro paami eyyi jaɓɓorteɗo kamillonji pittanteɗo beddaji baranteɗo hadaya o bertanteɗo solleji Ibnu Oumar wela ko ɗum woɗɗa ka wi tanum neldaɗo gonga yettore waɗani Allah minen min ñaami ko sere on ñamata ɗum hande on ñamata hande buna on ñamata hande laru min ñaami ko haako sama siññango haako munko ɗum min mbaɗi cakkude kiiɗo ceekoye ki yiiɗa ɗo ki soki waɗi tan noppi ɗi tati min keeɓi tew ɗum woni cakkude amen ono ɗon ñama ɗum hande i ɗum de min ñaami ha ñalawma hande noon fodde ko Allah heddi hen ko worɓe kam hande hay goto hettaki rewɓe noon alhamdulillah min kam mi anda so mi hirdam mi anda somi dawat ko Allah andi kono hande o kam miɗon ɗo Allah noon andi ɗo e jamman ko Allah watta a faami jahonto oɗo Fama Jabandel wona ɗo andi Fama Jabandel wonko o andi wonno kanko ne wonko o tawa hen ko gonga ni minen keccimi kono kanko o tawama e ceerno gari bandande o addande omo bammakko no woya eno huufimbo no wambimbo ɗo waɗi mbo balɓe mum he yetti tawi ceerno no jooɗi e caali ɗo o yetti ceerno wimba maccuɗo Allah to giwɗa o jimmi ko Tamba o wi ko jaam o wiya ko jaam jimmi ko an joom suudu o wi yiɗaga guel ɗo ɓinguel men dañde o wi min ƴetti min jeeyi min jibini mi addi mi tottima so wuuri ko an jeeyi so maayi ko an jeeyi
tan ceerno wi mbaye ande aɗa wakkili accene yummum wonda heen o wi ala nden wona jikko yummum o o wi nden wona jikko yummum waɗaka barke ɓen jadata koye lamɓe ɓeya nden wadda e ɓeya e yo ko ɓen yadata min noon mi yiɗa ɗum jimmi ko an ceerno jimmi ko an aduna ma e lakara ma min jimmi ko ɗum oɗo mi tottima tan o wi Mayram Seydou o winama o wi gueɗe o de mi tottima ɗum ɓam nen Mayram wi eyi o wi Allah jarama a jarama ceerno wuuri ɗo selli ɗo ha okka ɗo Souleymane wi sali ha yoori yorde laragal yo Allah yurmo yaafo yo Allah yaafo en yaafo julɗo fof ceerno Abdoul Guerde ɗo e makko ala fof ko fiyani ba ala fof ko waɗani ba yata koye hattan Allah ha o dañi hen sukaɓe Allah waɗi barke nan ɗon ko ɗum kono kanko ne wonko andi hen so jeehi ɗon ma wonko dañ ɗon ɗon suwadu Abdou Salam oɗon gandi to kam Moustapha oɗon gandi to eyyi nen suwadu on ne wonko andi hen ko minen kettima ni minen gardiɓe kamɓe ndewe amen kono kamɓe ne wonkoɓe kocci e ceerno nen suwadu mbiya yummum siɗaji ba ɓi ceerno duccinoɗo juurorto ɗo juwayi ɓe mbiya kanko wombuno ɗum mi naati on qissa min nana ɗum ɓen tawi ɓe gatta misiɗa tawi mo fawji toon mo wonde Mayram Seydou on no juula woldu ha ko ɗon guel hawri e joomi ko no wiye juwayi jaafo ɗon kam noon ko heddi ko jaafo beltima no fewi gatton hakke beltima no fewi mawɗo joni gala gueɗe wonko wonnon noon wonko wonto reedu noon ko Allah min keeɓi ɗo ko yaltata wonko min keeɓi ɗo ko beltima en no fewi famɗani ɗum ɗo kam woni Allah waɗi jarama Allah waɗanna ɗum Sekki Diagne ƴuweɗe julɓe kam biyeteɓe ceerno Oumar en ɓe ko keɓɓe makko ko heeɓi ko e maɓɓe ko kamɗa keɓɗo hen ceerno kanko on saaha ko Tidiane Ɓoggel Harouna Wali Ama Tidiane Fass oɗo kañum e ceerno Ibrahima Kebbe ko ɓe gonno e Tidiane Biti aɗa andi Siraju Jodori ka Siraju ceerno oɗo Ama Tidiane Fass aɗa andi kay ɗo galle ɓeɗo en Abouba jom wuro o mbaɓe mbiyata joni ko jom wuro nen galle Siraju nen galle bab makko on jogino birigo on e Harouna Wali e Tidiane Ɓoggel ko wiyete bab makko wiyete Tidiane Ɓoggel ko ɓen wonno ɗon kañum e bitite ko ɓen jeyano alhamdulillah rabbil alamin Allah minen ko joni tan min tampe kono nden nde ɓen guuri nde min tampani min jiyani aduna wonno aduna joni ko nderedako sa wondi ha soko ɓiyyum ma wata jabbo wadde sehel somo jogui sa waɗimo sehel tan on kawroyta julɗo Tidiane yanke jiɗɗo ma mba andana ɓurma wonde jogade haajo e ma emo jiiluɗa o waɗi min pamɗinimi e aduna pamɗinimi e aduna he taw yomi jooɗo mi yondino mi faɗa ko Allah rokki kam ko jeɗami komi heɓa komi jeeɗa komi jooɗo mi deena Allah noon waɗi wonno ceerno miɗo to nder ɓernde makko to barke makko onnuna e am inchallah miɗo daña nano e ñaamo Allah no waɗanmi mi ñaguima Allah ɗin suuɗaji yo Allah waɗe amin yo Allah suuɗ enen Allahumma amin dandu enen amin yo Allah rende alhamdulillah amin amin ñande ka mbayla waɗete ɗon annduɗo ceerno Ousmane Thiam wonɗo ko ɗon wonno mbaylata ɗo jeere nde ɗo jama o wonɗo oɗo hakkude muɗum e jama rewɓe o ɗon wonno peesirde guerte ɗe ko ɗon wonno balance ko ɗo peesirno guerte ñande ceerno ari diidi ɗo mbi yo ba musidɗaji waɗ ɗon mbayla ayno yeehi han kadi ha woodi kanko o moftoyiba Allah waɗi joni wiyama eɓe mbaɗa mbayla ɓe mbi ɓe donkira ɓe mbaɗi mbayla kanko ceerno Tidiane yaltoto suudu makko o ari wona funnangue jama o yana en mbayla ka nan ɗo kanko dari ɗon o ari o wiɓe Alhaji Oumar Saydou yade Allahu taala kañum wanno o ɗum iwata ha ñalawma darde ngare ay ɗo ngel ɗo kettirgol ngel ɗo ngel mbaɗe ɗo mbayla kam ha taw yembo en pirta ko waɗi ko en pirtata ɗum en ceerno ɗum ne ɓatti ceerno Ousmane Thiam wayini wattete ɗo o wi ɗo de ɓe gonta ɗo Allah waɗi ɗo ɓe gonta jiiɗo mbaylare ko jiimi e mum ko e ko Allah waɗi mum e ko jiidumi e maɓɓe e ceerno ko goɗɗo ittata ɗum ittata ɗum wonko moftade wonko mofta ya Allah jaɓan amin amin ya Allah jaɓan jarama ya Allah jaɓan jarama no fewi beltima anda kadi Allah joni gurdam ɗam a ɓeyti cellal ngal a heewa barkalaji naɗe beltima no fewi celamri yaya gonga alhamdulillah rabbil alamin fotoje min jiiɗe ji fotoje mi jaɓata e mbiya mi luɓɓe photoje ɗe mbimi ɗeɗo kam wona e aduna mi jaɓa sona mi maayi so maayi ngarano nawon jaafo ɗon noon ko heddi ko basalɗe joni gara jarama no fewi jarama celamri yaya en beltima no fewi ceerno en beltima no fewi no fewi no fewi no fewi ha tengti noon ɗo sakkitoriɗo wonde Allah en waɗimo jondini saabu nder haala he sa faami o wi o meeɗa yaade inde o meeɗa yaade yangue Amma Samba Lo ɗum ɗo ene jangguina wonande enen yonta hande o ha tengti noon kadi e bandiraɓe meɗen rewɓe nde tawno ko gonga yaade inde ko jokkere enɗam yaade dammuɗo ko jokkere enɗam kono noon ene jogui sifa no yarata noon kanko noon Allah waɗi no waɗimo ni o woni jondiniɗo o woni deejɗo o woni kadi
kala ko ene ko omo heɓa ko ɗo tawata ɗum ɗum noon wadde oɗo so wiyama muynidi e ceere men Ceerno Tidiane jeddi ngala hen wala kulli haali min beltima no feewi en dañi e makko ɗo ko heewi te kadi eɗen gandi ene heddi ko heewi ko ganduɗa ko omo fota hokkitande bandiraɓe wadde lawol haɗani gotol Amadou Samba Lo ma en garta ɗo taw kadi koye sifa goɗɗo taw koye mbaadi woni saabu e nder haala makko he enen o haali hen hay fedde Allah hawni ɗum fof eɗen ponno namdademo ha o wawa andinande en holko saabi e ko noon lawol haɗani e gotol yewtere nde kadi nde woɗɗoyi inchallah ma en gartu inchallah jarama Ceerno Amadou Yaya ɗo wonno palat ma ko ɗo ɓe kala ko ɗo ɓe jewtata joni noon so tawi a ari so ɓe mbaɗa Allah ɓe tellodira goto fo adda jungo mum ɓe calmodira he kono ko Allah hawni joni noon garmi tawmi ɓe dari miɗe dariɗa darime damal he kamɓe fof eɓe jooɗi hay goto ala ɗo ala ɗon mbimi joni noon miyami hettana on inde Ceerno Oumar Diallo heɓiri wi aɗa wawi hettande min inde mbimi aha kay Ceerno Moussa Niang wi aɗa haal men nana mbimi oɗon mbiyete fedde Allah hawni aɗa heeɗi fedde Allah hawni ko mi wiɓe noon mi hoyɗiɗo mbiɗa leliɗo mbiɗa arti jama mbiɗa arti jama Ceerno rewi ɗo o ari o wi assalamu aleykum ɓammini o wi daro ko min bamma Alhaji Massaydou woni e talla e koyɗol he mbimi baba ko woni o wi an mbi fedde Allah hawni joni hol keddiɓe e maɓɓe on sa noon Ceerno Mamadou Mayani Ceerno Oumar Mayani Ceerno Oumar Settou noon ko ñande hen o arani Ceerno Oumar Settou o ari noon on sa o rewi ɗo o wi a mbi fedde Allah hawni hol keddiɗo e maɓɓe e koyɗol he defoyɗol fenade he kala momo yimɓe nayo mbimɓe ko ɓe keddi o wi eyi heddiɓe no mbimi a yiyani to heddiɓe o wi aha kay ɓe hoddiɓe nan to heddi noon ko tan nayo mbiɗa ɓe ɓende garani to mbimi eyi ndeke ko Ceerno Oumar Settou arani janggo muɗum on maayi Ceerno Oumar Settou ñande mum kanko arani ɗum ɗo e koyɗol mbiɗa daramo noon dardiramo noon ɗoni ɓurte makko oɗo waɗi dukke jallaɓe makko o ko ni way dukke ɗe ko ni way kala o e kufunel makko tako so ɓale hokko eno waɗi kala o no waɗa heddumɗa ha moƴƴi omo tuddi sawru paɗe makko ɗe ko ni way paɗe ɗe e sawru ndu fof ko ni way omo tuddi o wi awa jahi min noon garnomi tan ko namdade ma fedde Allah hawni e mbimi eyi wono ko makko naframo tawi noon koye koyɗol wona fenade kono Allah hawni en kam fedde Allah hawni ɗum ko mi hettani wonnoɓe kalta hawde ɓe mbiyani kone ko Allah hawni ɓe kaali ɓe gayni tan kaari o e nam kaari nam woni ko Allah hawni kamɓe ko ɗum woni haala maɓɓe Allah hawni tan wona ngalaw gonka ko Allah hawni tan alhamdulillah mi ñaami noon nafoore maɓɓe mi ñaami nafoore maɓɓe ñande cakkatimi yaade Ceerno Oumar Settou ewɗo Ceerno Oumar Diallo no fawndi mbimi salminama e korka jaami calminoymomi o wi haji Bocar mbimnami o wi ha min noon hanke jamma mbalmi ko miijade am mbimi minne kay mbalmi ko miijade o sa mi ari ɗo mbiɗa hoori ko ha mi yima o wi aha kono noon ko mawɗum mi samori ɓay mi yiima mi samori omo wondi e banni ko debbo min jooɗi min jewte ha ɓooyi o wi an ko o ɗon mbiyanɗa ɗum deede o wi aha ko o mbiyatno o wi an de aɗa yiɗimo gati a haal subaka law mbiɗa wonde aɗa yiidemo ay Allah addanima min jewte ha to Allah haaɗi mbimam joni de mi hoori o minne komi jahowo kono noon mi suwata o yaade on sa o noddi chauffeur makko o wi ar nawtanammo o ari o wi tawa ɗo Bocar mbimnam o wi hoccu nder ɗo sawdu o waɗi ɗon kilo sappo maaro o waɗi toon kiloji 4 sukara o waɗi ujunaji 2 o wi nda mbimomi min ko koyɗam ɗe jaramno o wi alhamdulillah rabbil alamin Allah o wi en jaari koyɗe en jaari babbe en gaari sarataje en gaari oto tokoso en jeeyi ɗo to majitino wiyete Abisaguna oto meɗen tarde ko enen e Ceerno koyɗe jarteɗen ha jettiɗen ɗo hande Allah okka en ko jaaruɗen e barke Ceerno nawtanma ha jottoɗa suudu maɗa mi andima anne wonko mbannoɗa o jolnimi oto he an jottimi ɗo oto o addimi ha ɗo tellimi Allah ene laaɗum sekanama tijja mata wonani balɗe ɗi Allah hawɗindirmo e jomi ko Allah hawɗindirmo e jomi ndeke hay ko mbaynago wonno mbiɗa yetti Allah mi yetti Allah hawni fedde Allah hawni en mi anda ɓiɓɓe maɓɓe kono kamɓe koɓe keɓɓe eɓe jogani kamɓe kadi teddungal haade maɓɓe yaade mone maɓɓe fo jogui gueɗal amen mone fof mi jogui gueɗal e muɗum inchallahu minim sal ɗum mi ñaagi Allah yo Allah rokku en battanemo yo Allah rokku en battanemo alhamdulillah jaram no fewi jaram Ceerno Amadou Yaya weltare waɗi machallah ɗum noon en goppirata jinnaɗo foof to kadi mo joga haaju ɗum noon kadi enen kadi min gartoyɗo saaha goɗɗo kadi tewno ko jogani dental ko ɗum koko heewi Ceerno Amadou Yaya mbiɗani en beltima no fewi eɗen ñaagui Allah kankone yo Allah ɓoynumo ɗo yo Allah junnugo ɗon ɗam waɗanamo hen cellal
ɓeydanamo kadi hattan e sembe bi jahi seydil wujudu a sahabi wala kullin en beltima no fewi en beltimi dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen Mo Nangue TV e dendagal bawɓe ɗum hettoyade foof ɗo mbawi tawede kamɓe fof en calminiɓe en juriɓe en mbiyaɓe kadi yoɓe jokku e hettade Nangue meɗen TV inchallahu taala ko ni tan kala e saaha ma won ɗum gubbiɗen ganduɗa eɗen mbawa naftorade men e naftude hen kadi ɓesgugu meɗen janggo inchallahu taala ceerno Samba jarama ceerno Amadou Yaya no bandiraɓe sehilaɓe enen kala naftata yo Allah yaafo en amin amin inchallah kala hen ko rewade lawol jaafo ɗon inchallah min jaafiɓe mbiɗa yananane inchallah fodde ko kalmi ɗo min ko jaafiɓe inchallah foyri lawol fodire lawol wona wiya inchallah wona wiya ne bandiraɓe oɗo mo jeeten ɗo ko jinnaɗo nden Hadjiratou Bocar Moussa ɗo e Madina Gounass mo ganduɗa hande ne yaara duuɓi capanɗe jeetati alhamdulillah mi en yiya e nen en yaara koyɗe muɗum kanko ceerno khalifa ceerno Jama Tidiani Ba muynide ɗum noon bandiraɓe kala potiri juurademo kala e subaka gara juuromo jetto woda kadi mbaɗe juuɗe makko kala ko waɗa juuɗe makko gande ko an garɗo ko nafoore ma tan kanko kam ko Allah rakkonnoma ko rokkimo ha timmi ene ñaagui Allah nde Allah ɓeydata ɗum ha yaaja barke Allah ñaaɗa ɗum bandiraɓe kala e subaka yo gar juuromo ɗo e Madina Gounass ha caggal Madina Gounass jarana neɗɗo ummade caggal leydi caggal Sénégal caggal Madina Gounass ara sammindemo o juurademo woto ko itti waɗa juuɗe makko ko nafoore mum tan walla ni joomum kadi ƴeewa numéro téléphone noddamo ñaago duwaw so duyma tan inchallah Allah koko jaboto inchallahu mawla ko wonno Thierno Saydou e ko wonno Thierno Jama Tidiani Ba fof nana juuɗe makko oɗo saaha so duyma tan inchallah Allah koko jabto bandiraɓe jokken yebde a yawmen Mo Nangue TV wadde j'aime wadde abonné e wadde partage kala ko adda e bandiraɓe men woɓɓe bandiraɓe men julɓe kamɓe kadi mbawa ɗum yiide mbawa ɗum naftorade bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama.